sokhna Sahaba Diop en jahat facette goɗɗo kono woɗɗodirani koltu Adama Aïssa aɗa jogui association goto ene wiye Oasis et social Nene Habibi ko ardi foof holko saabi oɗon association sosa e hol Habibi Habibi ko Nena wiyete Habibi alhamdulillah machallah Habibi sa yi min jettine Habibi o ko sihil ko yumma kono ko sihil ko basorɗo ko yumma mo ganduɗa min mi jibina tan jimomi amoni diiniyanke tigi mi meeɗa yiide makko ko yottidiri donc mbiyanmi min alhamdulillah machallah ala haydara ko jiggoytomi e moƴƴere mi meeɗi eto waadeno makko weeɓani mbiɗa andi kam mi wawa kono mbeɗa eto machallah konko nenam min mi yi nenam so babam ne ñamanno wottari walla hirande soɓe ndendi bottari ndi kanko o wifatmo tan amo fawanamo o wifat amo fawanamo ha o gayna ñamde kanko o ñama kedde ɗe nden on debbo so innirama association a ɗaminto association to barkintu saabu ko baba mi hoore mum wi kam yummade ko ceernam saabu ko bamum jangguinimi kala ko dañmi e gandal dañmi e jawdi ko bamum hokki kam ɗum yumma ko ceernam kono o meeɗa ñamde tawa mi gaynani ñamde mi meeɗa yeddodirde e makko o meeɗa kam namnade dépense nenam ko moranno ko Sandaga to dawme en ɓe kala ko dañi o wattata koye galle o waɗi participé développement wuuro makko waɗi participé galle makko e needi ɓesgu makko ɗum mi yiɗum e nenam kadi nenam ko joom asko amo wawi rendinde halayɓe foof o wiya ko ɗum jiidi amo wawi rendinde tulde arwa ha tulde calago wiya ko ɗum jiidi on dendinowo yimɓe ha gonta gotum on so innirama association on association waɗat barke sokhna Sahaba Diop min paami tigui rigui hol Nene Habibi tabarakallah machallah ɗum ɗo tigui woni objectif moɗon ko ɗo gummiɗon ko toppaɗon ko holɗum ha hande ko hen jeeya kono yaari ko banggue goɗɗo yaari ko maade école pour almuɓe yaari ko wadde guesa ɗum ɗo ko rewɓe mbaɗi ɗum géré sa yi senda ɗum ko worɓe ɓuuri ɗum wawde jaggude mbawi ɗum wadde yaalirde no foti yarude ni saabu ɗum ɗo ko natnat administration nannat ko heewi e tampe ya garta te ɗum ɗo association koltu Adama Aïssa ɓaadi waɗi visé tan ko rendinde ne nawa e duɗe oɗo koko yajni pour nawe kadi almuɓe ɓuura dañde jonde fewde nandi men hen kadi ko yiide almuɓe men doofolɓe men fuutankoɓe so janggi alquran ha gayni ngala mecce mbiɗen nden noon eɗen yen mbat en eto wadde école de formation polyvalent taw ko Fouta foof noon rendata école o nde miijiɗen ɗum addi ari men kadi ko eɗen jeehi ziyar Alhaji Mouhaji Marda tawɗen ɗon minimel goto moƴƴo machallah joom métier jiiɗon omo waɗa décoration basuji ɗi ƴewmomi ha ɗum ɗon gasi noddumomi mbimomi Seydou Nourou o wiya mbimomi ay min ɗum ko mbatta hitande foof aɗa ummo Dakar aɗa ara Fouta aɗa waɗa décoration ji jinnomi ko mbaɗen ɗo école mbaɗen formé sukaɓe almuɓe ɓe e doofolɓe men ha janggo so ɗum ko wayni yonti kamɓe aɓe mbaɗana ɗum koye mabɓe tawa ɓe jiggoyaki hay nokku o wi kam ne wonno kanko jibina ko Burkina bammakko rewe babam aywa o wi kam d' accord min gari kanko ko entreprise o jogui min mbaɗi fusionné entreprise makko
e oasis et social Néné Habiby o nde min mbaɗi fusionné min puɗɗi démarche uji ɗi Allah waɗi mbimi min noon honno mi wawa yaade bureau ji yiidade ballal donc yomi wadde cabinet expertise bindowo projet o professeur Omar Ndiaye waddi me cabinet goto ɓe bindani men Grec Africa ɓe windani men projet o yobni men no fewi jobɗen ɗum ɓaadi tan en jaagoytako pour wadde nder almugagal jarani men ɗum o ari jobɗen mo kalduɗen o windani men jobɗen o wi kanko cabinet o waɗata accompagné projet o ha waɗe financé maahe eyyi ko ɗon ɗum nanni men wadde école o pour Fouta foof noon. a jarama sokhna Sahaba Diop oɗo explication laaɓɗo tabarakallah machallah somi faami oasis et social Néné Habiby darde mum ko wadde école aji ko wadde guesse ko wadde centre uji formation de professionnel beele hayso neɗɗo o janggi andi beele kadi ene jogo meccal sa nani ko waɗete e nder juma e jama ko feewi rewi lawol tan tawan ko école aji ɗi koko toppita yimɓe janggi jangde moƴƴere min paami tigui rigui oɗo association holko yarata somi faami elle ko ɗum ummini ɗum de ko ɗum ummini oasis social o oasis noon saɗa waɗana ɗum définir oasis woni wendu e nder désert tawa leɗɗe ne taari ɗum waɗi ndiyam donc aɗani ɗum ɗon so waɗama e nder ko wayni faye duɗal mi sikku ne yaadi eyyi ƴettumi ɗum ɗon kadi koye kawam goto ne wiye Kalidou Sow ko mawnum nenam ɗo honno Padoa o wanno kankone ko neɗɗo mo Allah rokki miijo wona janggude woni wonde dañde haggilantagal ko bangi mum voilà kankone omo jogui vision juɗɗo machallah yo Allah yurmomo yaafoma kanko e maaɓe julɓe foof o waɗi association neɗɗo ko bandum kanko wonno ko oasis association neɗɗo ko bandum nena men minen waɗiraɓe pour hato hay goto majju tan koye makko ƴettumi inde nde ɗo. sokhna Sahaba Diop bandiraɓe paami tigui rigui ɗo yewtere nde yarata ɗo beele joni oɗo association ko daari ko femde e ñalawma hande wonko puɗɗi ɗon liggade taw tan wona darnude administration e caggal on mbaɗanonomo projet won ɗaɓɓane nde mbannoɗon hen beele wonko dañƴon to banggue financement hol tan ko memoto ko yiyoto ɗo ɗo yarete oasis et social Néné Habiby wonko fuɗɗi wadde ko memoto ko yiyoto eɗen gandi ɗum ɗo kay c'est quelque chose palpable et visible. Alhamdulillah machallah projet o kam ko projet mo ganduɗa ko jaɓɓaɗo partout min no mbinumami ni nde min mbaɗi miijo ngo ari hamin mbaɗi fusionné Dadel Pro min jiiloyi leydi Thialaga ɓaadi ko toon anda ko toon wowa min jiili toon leydi min dañi 3 hectares waɗa délivré min totta kayitaji ɗi min puɗɗi démarche uji ɗi ɓaadi ko associé ko ɗum o fotno wadde financé école o maahe hawri juste gouvernement o yani kono waɗino avancé presque ɗuminino dal machallah woɗɗino no fewi machallah hanti ko mahoyde tan heddino min dañi aussi machine mo ganduɗa ɓaadi ko ɓakke min jinno waɗirde ɗum terre tube o woni min joodi machine o ni Chine ari donc plan ji ɗi mbaɗa foof waɗa hawre juste tan gouvernement o changé nde gouvernement o changé kamɓene ɓe natti dañde ɗum o kamɓe ɓe dañani taw dal kamɓene e gouvernement kesso o ɓaade ɓe dañani taw mbimi joɗade ne faɗa tan kaɓe aussi ala sens wonno ko Allah tan hay goto wawa kono Allah ala ko ronki e ummiɗen
jaaɗen ministére de formation professionnelle nde jaaɗen toon ministre o e hoore mum waɗi men recevoir kolluɗen mo projet o jaɓɓi projet o no feewi o wi ko ari ko e joni kanko o tawani ɗo projet mbaɗo ni te ko ari ko e joni kadi ɓe ƴettani projet mbaɗo ni o projet ari ko ballal makko haɗatamo hen wadde tan ko foti wadde ko taw ko fof règle technicien ji ɗi degla fof kayitaji ɗi jetto e makko o signina aywa ɗon min tolni e makko kanko. Sokhna Sahaba mbiɗa kam on dañi leydi beele wonɗo puɗɗiɗon remde walla wonɗo puɗɗiɗon fawde hay sinno ko hayre adande gam centre uji ɗi mbiɗon ɗi walla école aji ɗi mbiɗon ɗi walla ala holko fuɗɗa tan waɗede ha kene teskina to banggue mahanteri walla to banggue ndemanteri. Min mbaɗi pousse premier pierre min mbaɗi kala ko woni hen nécessaire waɗama hen kadi ko ferme wonata ne waɗa école o banggue waɗa kadi ferme en ƴeewino kadi Mabouba woni ministre d' agriculture kankone vraiment kanko wino ni ko yomin gaccu maadi ndi foof tan min mbaɗa ɗum ferme agriculture donc komin jiiɗi ko mamin dañ ɗum hen woni almuɓeɓe jangga ndema kessa jangga gaynaka kessa jangga élevage jangga wadde ko heewi dal pisciculture o totti men document ji kanko yen tubto hen kanko mo wat men accompagné kanko ne ko ɗon en tolniɗen mais ko deux options o wi premier option o kamɓe ɓe mbi ko yen gaccitɓe ɓe maaha donc wona challenge mabɓe eyyi donc enen ko ƴetteten hen ko hewata no jiɗirnoɗen ni eyyi walla enen maahen kamɓe ɓe mbaɗa men accompagné finalité o foof ko kamɓe jogoto ɗum donc ko ɗon tolniɗen e mabɓe enen ƴeewa enen ne ko ummini men ko mbasen ɗum wasde woni almuɓe men tan e dofolɓe men e Fouta foof. Sokhna Sahaba a jarama émission men woni koye e seɗɗitade. Sokhna Sahaba neɗɗo so wuuri e aduna ene jogo ñalɗi ɗiɗi ñalawma mo ganduɗa o ko ñalawma welemma ma aduna egge lahara hoɗe yejjitta ɗum e ñalawma mo ganduɗa ko mettere ma aduna egge lahara hoɗe yejjitta ɗum somin mbi e nder gurdam ma hol haala walla baɗal walla rendo ngo teskiɗa ko rendo welgo e fittandu maɗa walla haalande welde e fittandu maɗa kala nde ciftorɗa ɗum aɗa welto sa renaki ni ha ɗefa jumde holko on ñalawma woni ñalawma weltata ko holɗum wonno? Min mi sikku mi ala toujours komi beltotoɗo min Allah nde waɗi mi hewani wasde weltade hewani kono wasata no mbiɗa ni ko watma marqué tan dal wonno nerami ko mi ala calcul mo calculta hewata kone ɗum kone muusa ɗum waɗaɗa mbaɗeɗa forgé ha ko ari foof mbiyata ko ari hande muusi ko janggo ne wawi ɓurde muusde donc aɗa jaɓɓo ɗum dal kono min joom gallam te nde o haalata ɗum de ko suka komin sukaɓe o Allah waddi min komin denɗiraɓe komin sehilaɓe min gonno haade min resodirde saabu ñagotonomi min babam neɗomi o somiɗe reso yomi dañ joom galle baɗono makko saabu wawde galle makko nehademo ɓuɓdemo mi haalnima qualité ji makko ɗum ñagotonon min Allah guila mbiɗa woni suka kadi kanko e joom baba makko ɓe ɓiɓɓe yumma saabu mbimami ko nenam woni kawam woni babam ɓe goni yumma ɓiɓɓe yumma kadi min mbayno minen ndenni ɗumi neehi Allah waɗi dewgal woni hakkude naati hakkude amen o wayno mawni ko oɗon ko ñagotonomi ko donc nden duwawam fuɗɗi jaabede
dañoomi o woni ɓuuɓɗo mo ganduɗa o wi kam ko carrément min hoto ya mbaynoɗa kam kala ko mbadda mbeɗa andi ko moƴƴere Allah ko heddi ko min ñaaguimi Allah so mayde ari yo nawam accuma ɗum ɗon ne waɗimi marqué ne welimi donc kanko joom galle mo ko ɓuri kam ko ñamdiɗa kam ko ɓuri kam wadde marqué so arte am mi dañat wona mi anda ko weloyo mi anda ko kawisa noon neɗɗo aɗa woni suka aɗa ñaago ɗum Allah oɗon goni sukaɓe mon ne goni sukaɓe kono toujours o waɗat ɗum répété wiyata kam mayde so ari yo nawam accuma gurdam ma ɓuri wadde nafoore goɗɗo battuɗo ko way noon kañum ne ɗum ɗon ko sellude fittano mbiyanmi ɗum ko dimension woni nenam mo mbiyanmami Dieynaba Oumar ko miñum nenam kanko bammakko e yummum nenam jiidi yumma e baba koɓe ɗiɗo mbiyanmi ko mataw ko gilli ɗi jinmomi ɗi ko ɗum woni ko wone ɓernde makko mi rafanoma rafimo lelnanimi kono mo rafimo accanimi aɗani ne herƴa dal gurdam jomum ne herƴa voilà ne herƴa ndeysan garmi tan o wi kam ande wino aɗa yaaha hôpital hande mbimomi eyi mbiɗa addoye résultat jam o wi arme ɗoftuma mbimomi ala mi yaafimama o wi ay noon ɓerde ma nde no way tidde ni accu tan jaaden mbimi ala mi yaafima o wi nden mami Fatma Petersen miñam goto ne liggotono toon ɓiyi ko afo mbimomi eyi donc ummimi hôpital tawmomi toon principal o wi kam a arti mbimi eyi o wi koɓe mbima mbimomi comme d'habitude tan ɓe mbi haydara ɓe jiyani kono min noon ko tinanmi ko mbeɗa tina ɗum tan o wi kono ande wonno ɓerde ma nde ko yorde aɗa selli fittadu ɗuminane ma feeñane ma mbimomi kono nene min mi sellani de o wi nenam ɗon noon o darti o wi kam min de mbeɗa ñaago hande Allah koko nannoddine mbeɗa ñaagui hande Allah so tawi so Allah ƴetti fittadam ndu an ma dañ jaam guura ko juuti yo Allah naw fittadam ndu an guura saabu mbeɗa andi sa wuuri min ko dañmi ko an jibini foof hay goto watta tumaranke caggalam ɗum ɗon so nde arta e am mbiyanmi ko min est ce que mbeɗa jari ɗum mbeɗa huula kono ko ɓuri kam welde min anda mbimami nane somi janggui alquran mi janggui duɗal walla mi janggui école mi wima mi jangga mi nannaka école mi jooɗaki e duɗal wonno noon mbeɗa yiiɗi jangde saabu ko ɗum tawmi ko duɗe e nder galle minen haydara min jiggoyaki foof komin tawɓe ɗum alhamdulillah machallah min jetti hen Allah kono mbimi wona raison mi jooɗo min mi woni ɓi julɗo jibinaɗo e julɓe tawa mi wawa lirde alquran konmi ɗo e ngal ɗo leegal ko août 89 leegal nden supprime ni mahaka taw mi fuɗɗi tan juste mahede leegal ngal ne yeewi mbanmi duɗal e nder gallam fuɗɗinoɓe hoɗɓe ɗo ɓe foof saabu ko ɗum tawmi mbi minne yomi wat ɗum mbanmi duɗal e nder galle kala suka gonɗo e leegal he ko ɗon finata ara jangga ƴettumi ceerno wonde minne ne jangginami ne janggini sukaɓam ne janggini sukaɓam ha hanti machallah puɗɗimi lirde alquran ko ɓuri kam welde aduna ko ne jani mbawmi lirde alquran nden hen mbiɗa welti beltogol ala no foti mbiɗa joni tawɗa kam ko mbeɗa jangga kamil min kala nde jofnumi kamil mi ƴettat kamil goɗɗo mi waɗa hatma alhamdulillahi rabbil alamin e ɓi julɗo so ɗum ɓurani ɗum welde aduna mi yani ko ɓuri ɗum welde machallah ɗum ɓuri kam welde e gurdamam école o noon nde konmi ɗo août 89 mbeɗa yahatno Gambie
mbeɗa waɗa seeɗa commerce mbeɗa yaha mbeɗa arta garmi mbeɗa continue ɗum kono leegal ngal ne yeewi mbeɗa yaada e miñam gooto moƴƴo amin jaada Fama Ba Mariame Miñam min puɗɗi dañde seeɗa aɗa anndi weccital ne weli mbimo Mariame wina mbimo min noon komi jiɗɗo accude commerce o yaade voyage o wi jam saha mawnam aɗa jogi mbimo mbeɗa jogi kay ko ɓiɓɓe rewɓe jogimi te puɗɗima mawnude seeɗa te min mi hoddani ɗo hay gooto mi hoolaki accude sukaɓe rewɓe tan hayso ko worɓe ni mi hoolaki saka rewɓe e leegal e galle gooto wi kono aɓe gonde Bamba mbimi yonani aywa wi kam saha mawnam sa acci commerce o ko mbatta mbimo mi uddita entreprise o wi kam uddita entreprise yi an jangde ma hoto yeehi mbimo mi waɗi ɗo inscrire école CSPA o ɗo gonɗo caggal police o mbeɗa janga hen o wi kam aɗa janga mbimomi eyyi o wi kam jangde mawɗo ne muuside mbimo mi wombat ɓiyam o mbeɗa yaha mbeɗa janggoye CSPA soɓe jippima tan mi yaha mi totte classe mbeɗa janga ɗon mbeɗa janga machallah saabu nden wonko jinmi wadde entreprise mo mbinomi o Allah waɗi nde dañmi toon notion nak machallah tiɗɗo directeur o e hoore mum o yi volonté am o waddi kam koye professeur o wi joni hoto arat o ma arne taw ma galle ma ne janga min mi eelima hoto yopto haydara saabu ɗum ɗo koko courage tigui ko volonté tigui ay machallah alhamdulillah ha dañmi hen ko tiiɗi ko semori miñam goto nan noddami joni kanko desnumi entreprise o ne wiye Houray Ba mbeɗa waɗa marché ji min marché mo joguimo o ko ɗum o noddanno kam pour wiide mi wonɓe ɓe dawani ko 2000 udditmi entreprise o nden mi janggi kanko e hoore makko o wi kam ɓaade a janggi ha tollima ɗo kanko Houray won école won informatique école informatique uddiɗo ɗo ar janggoy hen mbawa informatique comme ça ordinateur ma aɗa yahana ɗum hoorema jami janggoymi formation informatique accéléré waɗmi accéléré machallah alhamdulillah ha dañmi toon diplôme donc udditmi entreprise o ne ko mbeɗa hoddiɗo e galle Cheikh Oumar woni jooɗo Amadou Mountaga Cheikh Oumar galle makko nani minen koddi ɓi ko ne udditi entreprise ne wiye Mountaga Ngaydo mbimo Mountaga min de komi gaccuɗo commerce wi sahab sacci commerce ko mbatta mbimi jinmi ko wadde ko mbatta ko ƴeew ɗum ɗon no wayi mawnude tawa neɗɗo e liggey mum mbiya ko liggotoɗa ko jinmi liggade o jale wi kam sahaba aɗa wawi ɗum mbimomi mi eto tan neɗɗo wawa haydara o wi wallahi mami walluma mi uddita entreprise ma o wi kam sa pari tan nde namni kadia udditoymi armoire am gandi mbimomi foof mi pari dah nani udditanam entreprise montanam entreprise o montanimi entreprise hay kayitaji makko ɗi o liggorto o totta kam ha joni mbeɗa jogui ɗum 2000 on entreprise noon waɗi kam kañumne ko weluye mo ganduɗa saabu social o nan hen mbeɗa ƴetta sukaɓe rewɓe ne liggo hen guila mbeɗa yoɓeɓe 35000 ha hande mbeɗa yoɓe koɓe naftorto no fewi aɓe naftoroto hen ko ganduɗa min o mato sah mi ala ɗum hen mi mahani hen noon galleji mi dañani hen autoji wona ɗum ɗon ko social gonɗo nder o ɓuuri kam hen welde alhamdulillah machallah ko kakkita hen julɓe ko eyyi ɓe jangguɓe ha dañɓe diplôme mi joguimaɓeɓe hen duuɓi sappo eko fawi aɓen liggo e am ɓe ganduɗa ko universitaire uji nden min mo janggani o mo natani école ban ɓeɗe rewodira école aji min yoɓata ɓen te mbeɗa woni debbo mbeɗa jogui gallam huufi ɓesgam nden debbo foof jangde yawtata sokhna Sahaba Diop ne neɗɗo jogorto ko weeli ɗum e gurdam muɗum wona ñalawma souvenir ñalawma pattam lamo ene waɗa saaha ko noon jogorto ko metti ɗum ko wonata e ɓernde muɗum
kala ndi yi ko way noon walla kala nde hakkille mum arti hen ene weño walla wonki mum ne hubba ko holɗum to banggue ma? min mi ala mi haalanima joni min mi siftorta ko muusi min mi yiɗa sah mi yiɗa min mi siftorta ko muusi ko metti min ko weeli tan ciftortumi min mi joɗata ko jamais hami jangto ko metti saabu mi yiɗa ko waɗaka e am ko mi waɗa ɗum e hooram min mi nehiraka yomi dañ mette mi nehiraka saabu kala dañɗo mette acci ɗum e ɓerde mum tan waɗata ko moƴƴi yahata ko moƴƴi haalata ko moƴƴi donc mi ala mette namdal men gongal wonata ko on dañino leydi beele on puɗɗinoma remde hen walla ala? min ndemi hen pour no mbimami joni ni pour wawde fuɗɗade ndemin ndemi hen ndeysan machallah ha fuɗɗi ummidade inondation ari min mbaɗi récolte ni premier récolte inondation ari min ndemi hen kaani min ndemi hen batañse min ndemi hen ko heewi dal min mbaɗi batañse min mbaɗi kaani min mbaɗi poivron ji en aubergine en aubergine woni ɗum inondation ari tawi min mbaɗino pépiniére uji goɗɗi banggue goɗɗo min hanti leydi ndi ndiyam naati ndeysan miñi men goto moƴƴo teddude dendi men mi woni Djoum mi Demba Elimane Anne mi wiye mimo an mbimomi pépiniére o haade bonde o totti men kankone 3 hectares to Djoum to mbaɗɗen ɗon pépiniére o e ballal noon mawni men moƴƴo kanko jogui kanko totta projet ndema ka mawni men ne wiye Ibrahima Ba Wuro Madiw kanko wadno pépiniére uji ɗi o itti ɗum Wuro Madiw o addi ɗum Djoum kanko Mimo Anne o waɗi ɗum e 3 hectares ɗum ɗon machallah alhamdulillah en dañi hen ɗum en batti almuɓe ko yalti hen ko e ɓaadi en puɗɗaki maade mbiɗen yen battu ɗum e almuɓe ɓe tan machallah ha ɓaadi ministére uji ɗi ƴetti projet o en mai a ƴeewen ɗo battinten e mabɓe inchallah. Sokhna Sahaba soko tawino wonko jinnoɗa haalde ko ganduɗa mbiɗen ponno namdadema mbawa haalde hen a haalani ɗum saabu min namdakima e oɗo saaha min tottidma micro kala ko jiɗɗa haalde ko e mbasiyoɗa e mbaynoroɗa bandiraɓe. aywa tabarakallah machallah alhamdulillah ko yettude jignaɓe men jibinɓe men e neɓe men nehi men e diine l'islam nehi men almudagal enen adan en gonano almuɓe ken ɓiɓɓe tan gonnoɗen galle Cheikh Oumar saabu en jibina Cheikh Oumar Mountaga ɗa ha inni en huufi en Mame Thierno Seydou woni taniraɗo men saabu baba mo mbiyanmami o kañum Thierno Seydou wonno bammum min mbiyanno Mame Thierno Seydou ko grand père Thierno Mountaga huufi min woni denɗum babam gaga mbeɗa anduno jiidigal ngal kono mi andirano no nde babam are am nde babam ne hanimi kono min battidi wurdude ko kalmen enam fof ko babam haali ɗum ndeysan Thierno Mountaga woni denɗi ko nde o yalti hôpital Gornam o yeehi salminoyde Thierno Mountaga ñande hen jiime Thierno Mountaga jaleeɗe e weluyo mo ganduɗa machallah tabarikallah wali Allah men oɗon Cheikh Oumar men mo mbimo baba min de hande kam mbeɗa yiye Thierno Mountaga machallah moƴƴo men o ɗe o weluya mi meeɗa ɗum yiide makko ane makko oɗon ciftoro ɓogge dara haray oɗon ciftoro ko heewi ane makko ndeko ko ni tan mbaduɗon enɗam mon ko Abdoulel tan e yaya Mame Salamata yumma ko ɓi gorko e ɓi debbo o wi kam ɓiyam ɓinguelam won almudo accu enɗam ɗam wona jiidoyene mabɓe lakara nden enen ko ɗon ƴettuɗen almudagal ngal kono kam en tawi galle men e moƴƴere en jiggoyaki eɗen tenkoyani hay goto e moƴƴe ha kono noon haɗo tolniɗen ɗo eɗen jangga saabu nde Allah ittimi to nde addimi ɗo galle Jawɗo Mountaga minen takkodiri ni minen gondi kanko o ɓeyde am ko heewi kanko nen Jooɗo kanko ko sehila mo wonno
ko jewtideɗam wonno ko ummotono galle makko jamma o ƴetta torse makko kanko jooɗo Amadou ɗum ɗon fof ko pour hollirde tan hande mawɓe ɓe no mbawi jokkirde en ɗam ne mbawi hufirde ɓesgu pour minen hande tolniɓe hufde ɓe nomin poti hufirde ɓesgu ha yaltata cadre mo foti wonde o jooɗotono ha jamma o ƴetta torse makko ara so sukaɓe coynimomo amo ara mbiyami mama ande sa renaki sehil ma o so yani beddo ma dañ gacci so ari gornam mi wiyamo nen jooɗo an accet tan mi ara an nen jooɗo o wi wallahi ɓinguelam somi noddima saɗa ara a dogat ni a yahata kono sehil fof noon e yewtere mum kanko jagginiɗo ɗum o wi mbeɗa nana aɗa wiya min mi suusa sehilaɓe ahan kay neɗɗo dañat sehil kono sehil fof noon e yewtere mum wona an aɗani somi noddima galle arat kono wasata sehilaɓe wonɓe gara naata te tawa ko kalantumami ko mi yiɗa nana te mbeɗa andi an ko kalantumami ko aɗa hattani ɗum soko tawi aɗa jogui erago ko fati e koltu Adama Aissé so woni yiɗɓe jokkade hen eko nandi hen amin keeɗi alhamdulillah machallah no mbiɗen ni tan koltu Adama Aissé ko Adama Aissé ko yummum foof en sohna Adama Aissé ko yummum julɓe sohna Adama Aissé ko titorgal ko dadorgal kala kan neɗɗo waɗi hen e koltu Adama Aissé waɗani ko hoore mum waɗani ko Allah sabu kala ko neɗɗo waɗi hen ma tawoy ɗum janggo sabu duɗal Allah ko Allah jeeyi ɗum alquran Allah o ko Allah jeeyi ɗum nden kala ko neɗɗo waɗi hen waɗani ko hoore mum ne uddita kala ko neɗɗo wawi hen yawanaka soko mbuuɗo soko tanka soko ko wawi wonde foof hande ko puɗɗiɗen wadde ko e koltu Adama Aissé ne wawno maade jumaji ne wawno maade de kono sa mahoɓe jumaɓe yo keede maade juma enen keeɗen e wallude duuɗe yahoɓe e nder jumaɓe no jaarino e nder juma he no yooɗiri sawa sone jaaha ne ɓorno comci moƴƴi comci jooɗi woni sernaɓeɓe hono ceerno men moƴƴo tedduɗo o mo ganduɗa machallah Allah ko Cheikh Oumar ko koolaɗo ceerno Yaya Ba ko koolaɗo halif men hono ceerno Bachir Mountaga ɗa ha Cheikh Oumar ko koolaɗo mum nan ɗo hawriti hen machallah alhamdulillah ko imam joguiɗo duɗal ɓe waɓe no mumen sa tawi ɗumen ɗo jooɗi e duɗal a waɗi hen tene maahi jumaji donc a wayino maɗo juma kala ko neɗɗo waɗi koltu Adama Aissé tan walli juma wayino maɗo juma nden noon ɓe kettate ɗum tan ɓe kettay ɗum foof en mawa madude juma foof en mbawa madude dispensaire kono foof en ne mbawi wallude mahoɓe juma noon jettor gadano ko an yetta ɗum jettu duwaw gadano ko an duwante ɗum nden tabarikallah machallah alhamdulillah yo Allah yobmo moƴƴere yo Allah ɓeydu nuuro barkina foof golle ɗe ha ko jiɗɗa e koltu Adama Aissé o an e hoorema yo Allah waɗ ɗum ngam barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim sohna Sahaba Diop Allah jarama a jarama min beltanima Allah min beltanimama kadi ma bandiraɓe belto Windere TV beltanimama no fewi kadi émission Sénégal men bandiraɓe koltu Adama Aissé ɗum koko udditi moni kala ene wawi wadde hen doole mum moni kala ene wawi wadde hen ko jogui moni kala ene wawi wadde hen peeje mum saabu kala ko mbaɗɗa mbaɗirɗa saabu Allah mbaɗanɗa ko hoorema mo kala e moon ne wawi etade e jokkodirde e sohna Sahaba Diop so faɗo so wutte so wudere so laafa so kaala so daago e kala ko wawi wonde gadda mbaɗa hen participer saabu so tawi janggoɓeɓe e jangguinoɓeɓe ballama ha jangde nde rewi lawol feewi moƴƴi ma en dañ gandal ma en dañ needi ko nden noon jumaji ɗi e jamaji ɗi mbawata fawade e lawol taw so yimɓe jeehi toon kaɓata toon kala nde jiiɗa yimɓe ene kaɓa e nder jumaji e nder jamaji pour duɗoto woni ko foti itte toon ko ittaka toon so tawi noon neɗɗo janggat holtani lelaki ɗo feewi ñamani harani ɗi wiyani heɓata gandal kono so renaki ma waɗ ko heewi mana ko ngakki en ballat jangguinoɓe ɓe beele kañumen ene mbawa jogade hattan wawde rokkude ɓesguji men ɗi gandal ngal
ɗum noon bandiraɓe so waɗi gantide golle he en ñaguima yaafuya so longguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yinno hen min dokkat moon aadi e koɗo goɗɗo sokhna Sahaba min jettima min mbima Allah jarama a jarama Diop Windere TV ha yesso ko lawol